ko fofu hula Allah hula hakke janano janano e janan e janano de ko mo lan tada dum hisata o wi janano e janandi e janandu di do tati mo rento ta ko dum fofu hisata tempo janano e jawdi janandi e bandu janandu di do tati kala mo rento ta ko dum hisata yo Allah re